ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal jom gandal timmungal cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha toon to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo. Voilà. Ayo yari kafe yari gay narta ay ko village Terebiye mayde ka wayi wonde tan ko do wara ñene fo do sara kacce yo Allah dannami bare nafiga yo Allah firtu fiyake nafiga kaldo nafiga woni yo Allah firtu fiyake mum yo ndogo reedo are nafiga sanga ne yalti galle ne ngoni hakkunde jeere yo Allah wad nafiga riide jeere yo Allah newnu nafiga yo Allah jottu reedo nafiga oppa ha yimbe fof ndaro o rinno don nafiga Allah wad kad nafiga huwe jeere nafiga yo pone sokkoy nafiga taji fusi wuro nafiga fusi dantal tawi serndi endam yo Allah dandam kadi Allah jomum ay wonki ñaami ronkam yo ɓuttid pikkiram pikkir tiyabe pikkiram pikkir vitamine podde fof ngayni pharmacie ngaji mankiri podde sababu ne jomum wonki yo dañ doole yo Allah ƴeew jomum ne fiiɗo ene waɗi ɗe toni baɗe noon dow danuji min neɗɗo a ñaawɗo a hokkir kam so neɗɗo ñaami kam hokkirtu kam a sikki an yo rewe tan aɗa ƴakka ɗum aɗa fena tan kalɗo jaaɗa aɗa ponno inde mum so jomum min sa wi kam zotte mi wimama zotte pas ko mbaɗata wiya ya haajuma a feni mi wimo zotte an huwata ɓofta min noon somi huwi mofta mbimi neɗɗo fof mbaɗa wawi wondude e muɗum mbaɗa wawi hoddude e nafigue mbaɗa wawi hoddude e gujjo mbaɗa wawi hoddude e penowo kono baɗɗo yoom mo wona gorko mi wawa hoddude e muɗum aɗa esen yo avion ferama ya Allah an mo nafata naflata o gogga an hammadal nenoyo an hammadal kanalo mi jaɓi ɗum fof mi jaɓi kono noyo manɗa ko noyo mo mbiyata o ana essayi kaman an je ka palpowo koye an noon so tawi noon ka gendarme sa police ka palpowo ma tawam ɗo an ka palpuɗo ha parɗataɗa mbeɗa wonnoy an somi palpima mi fattata hen wadde ko kami palpumami mi tamata an ka penalty an buubel sankami maayi woro mi salmini mayɓe ɓuuɓe fof hunu ko wonani ko wuurdan buubel ani ko wuurdan aɗa jooɗe jefam buubel a pat o pammi maayi an woro wi kaw lahara so ŋaaɓi hunu ko ari e mayɓe ɓe no mbirto
kaw buubel nde ɗo jonde hannde ko min saabi ɗum ko min noddi Jeynaba oɗo amin jiɗi yewtidde e moɗon ala komin jiɗi so wona jaam arta hakkunde moɗon sabu hannde min mi wawa woppude buubel mi wawa woppude kawam ala ko saabi ɗum noon so wona jiidugal sabu sa ƴeewi hannde gadorɗen ko galle oɗo gonɗon toon ko Allah haaji no gummiɗon toon an garɗa ɗo buubel woni galle Jeynaba ko Allah haaji ari tawtuma ɗo en ɗum wadde ko jiidugal tan wawi wadde ni ɗum noon lewru korka hoorama ha ala ko heddi hen so wona seeɗa jinmi ko jarlodiron jaafodiron gandon hay goto wawa dañde ko ɓuuri goɗɗo on min mi wawa woppudema de kaw sibabude buubel te kadi annene mi wawa woppude buubel sibabude ma kaw a nani buubel deet Binta mi nani min mi ala probléme e te min mi wona neɗɗo toñowo min muusi kam tan ko naafigagal makko ngal sabu mbaɗa andi mo gila Fuuta o wona korowo o ari Dakar kadi o hooray nder galleji so yalti boowal o wasa hoorde naafigagal ngal ɗon muusimi fawti hen kadi min baɗɗo asime mo hoorata o wonay wiide kami neɗɗo jahannama janngo e jaam ñande jahannama o jooɗor ni o huccita yam mbaɗa waɗe laru mbaɗa waɗe suppu mbaɗa waɗe maafe domata mbaɗa waɗe dahin en ha fawti hen kadi min ay min naafigagal makko ngal ko ɗum muusimi ete min mbaɗa andi min to wuro amen to min wawi o wuro amen to worɓe 10 mbaddanmi ɗum tawi kam waddude makko face à face ɗum fof jarani ɗum tawi kollumomi hooram kollumomi doolam wuro amen omo andi worɓe 10 mbaddam min mi heƴani e makko ko ɗon jasurɗa hay ɗon ko ɗon jasurɗa so tawi neɗɗo joomum debbo fornoto ko debbo forno debbo forno ko noyde debbo forno ko noyde debbo forno ko wonde less quoi jiimaji nde wonno debbo wiya ko yo rew kono debbo joguiɗo cellal mum an heddanma joni ko yahde salle de mutilation an a wona mbir a wona Jaksa a wona Nikita mbiya an ko hara tan kilniɗa debbo forno ko hilnade jaam kadi min so tawi mi horrata mbeɗa yiya caggal galle mbeɗa ñaama mbeɗa wasa asimde ko sababude min wasde tampinde ɓeɗo neɗɗo so wiyama so hoorani hay sa hoorani hay Allah ne haali ɗum hay so tawi a hoorani ala ko ñamata hakkude yimɓe ha tenkte noon mbiya an yimɓeɓe yo jaha cagginanma an ka neɗɗo ɓeydo fere a wawa ha hoorani kay wawa muñde tan ha yimɓeɓe tawi so taƴi gotti ñamde e mumen min ko hay ko jaarimi boowal ko kalisam jawdam oldi ñamatmi on so ɗum ko min mi sellani miɗen mi ñamata mbeɗa mi horrata kono ko jawdam oldi ñamata noon an noon ko jawdi ñande keɓataɗo ñamɗo ya ñam ñalawma ñama jamma ɗum foof aɗa mi mbima wona ñamde ɓurtidiɗata an o hayso pompama o peɗ minita ŋerata on pusɗo e noddirani on ɗo min e Binta sa yi goppumi haaju jam hammu jam jooɗimi ɗo mbeɗa woppi gorkam no soodoya restaurant hirande wona hunde nde ganduɗa ko cottumami lonmami par ce que noon yonti kadi kalden gonga ay kala ko wona jam ko jam ɓuuri hay Allah wi e ɓurana lakum dinukum waliya dina o wi ko julɗo e ko woni kefero ko woni goto fof yo rew ko woni ko wadde wonko ganduɗa yooɗani ɓurani hanani saka noon jiiduɓe enen ken enɗam ko enen fof jiidi oɗo ko kawo makket kanko e nedam jiidi yummo goto e baba oɗo ko baɗum yero makket wadde ko ken bandiraɓe enen fof se nuuda noon wonko ganduɗa yooɗani gila garɗon noon faade hande oɗon a kaɓa jagge nduure
caggal noon bone fof ko jam hande firnde mum kawam nde wayni nde wino hoto Fuuta mi andano ko gawa fayide o wi ko koto Fuuta nono wi yero ha yero itti fodde mum totti mum yero no wawno wiɗo man galle makko mo ƴettodiri omo haaɓe ittata hay mbuɗo rokkama kono wayani noon ko Allah neyi mum Allah hokki mu ɓernde moƴƴere itti jawdi totti mum wi mu nda ɗum fof waade noon pourtant oɗo nde kawam yalti nde buubel hankkadi koko suni min cikkannomi nden koɓe ennemi ji ni ɓe jiɗodirata kono jaami ha nder ƴewmi ƴewtidimi buubel hankkadi yewtata fijata jalata ko kawam yalti ko galle ko de Binta ko kalantuma jinmi ko keɗoɗa ɗum no feewi ko cuniɗo tan nden gandumi noon o windimagu makko rokkani mo kawam yalta galle o te kamɓe gonduno wiye kanko yaltin ɗum galle ayi adde kay gañgu ala ɗon Allah rendini ɓe ɗo ena kadi ko furiye ko furiye mawɗo hollu needi kadi buubel hollu needi de an ko woni kadi Allah rokkiɓe ɓe ngari kadi ɓe pottiti ɗo e galle aɗa andi ɗon kay ko Allah waddi on wadde so Allah waddi enɗam ko ƴiƴam a wawa hefde iwa a wawa ŋaccude iwa ko Allah waɗi enɗam Allah yiɗi enɗam yimɓe yo moƴƴodir jahodira kaalandira ko moƴƴi ndewa Allah jokka enɗam ko noon Allah wi so yimɓe jiɗodirani gondane jaam mbawa dañde jaam ma jiɗodiran sen jiɗodiri Allah rokken ko gurduɗen yiɗa kam yiɗamo te ko nden piyannoɗa kam nde gonmi cukalel nde joni a fiyata kam de nder kalamani yiɗa kam yiɗamo min kam haalam hewata hen min hooram min tampi e cerdugol ɓandam fof muusi on pi kam hami ɗiggi ñande hen noon nde jaami ɗo naafila nde min nani ilimano no haala o wi yimɓe ɗiɗo so beldani ha goto e mon maayi hade mum waɗede haydara ko ma goɗɗo maaya haaɓe ngara soɓe jaɓani wondude kamɓe ɗi fof ɓe ɓay ko jahannama jahannama kay min kam jahannama tawani mi ari yarlore yaafo tawi ko ɗum ɗon kay min kam mi yiiɗa yaade jahannama Allah dandama e jahannama min mi nani jahannama kadi jeygol ngol ɓemi jeygol ngol ɗo ɓuuri ko cuurki aljanna jeygol lakar yo Allah dandam par ce que min kam ɗo gommi ɗo hay kaɓe so ngulimi yarra min toññama yarlomi yaafomi buubel min kam jahannama kam buubel talani jahannama joni mi natti wiide buubel mbiyata ko buubal aɗa yarrade yaafo par ce que ko ɓutti ɗi buubal jungnama takkal ma yarlomi yaafomi accu hagge acca yo hagge jaam sokko ma yo ɗo jaam kay sokko ma ala woddicconomi woddicconomi a fi danandi dow e less woddicconomi koy mi yiiɗa mayde law woddicconomi de komin a fi danandi dow e less woddicconam moli Allah yiiɗa mayde ala ɗo kay hakkille mara mi ari fuɗɗo tan kono an ɓuuri wiltude deeno ɓoye ɗo anani kay ande yoɓe kumane han gasa eyo deeno ɗum ɗo kay ma wayde heddi tan ko yoɓe kumane han hankkadi reɓe kutto hankkadi reke ala o dépense makko timmani ala min ko hem ko mbeɗa lijjiri de dépense am timmani de ɗokoye mbawɗa tottirde dépense dépense ɗum ɗo an kay ala no foti par ce que mbeɗa wawi tottirde ujunere ala tawi ala timmi ujunere a addude ɗum ɗo pullo hankkadi joni ko kaw waɗata ujunere ko yero waɗa teŋe de ala teŋe ko jasmi ko mi waɗanta hooram teŋe e ko heddi ko noon machallah teŋe kay ko komi cukalel tan ƴeew Fuuta gogoye jeena Fuuta ɓe mbiya ariɗo yettima ɗo ariɗo jomaji ariɗo yettima ɗo ariɗo jomaji ariɗo yettima ɗo ni kala wawi caga yagal ayi caga yagal makko ngal a hokkata ɗum mokku wona ɗum muskam ma ka puyɗo caga yagal ma ngal hay no hokkata ala yimɓe beltorka ɓeɗo pija tan cikka inen ndendi suudu ay min kam resiri gillam ga min ko gillam de jeeyin toon ɗum resiri par ce que par erreur komi wanno transféré erreur mi resiri ala wonti ko oɗo woni o anda yidde yimɓe ne kaala haala yidde kay ko plaisir belamma kay ne yimɓe gamar neɗɗo gama mbiya mi retiri he naw weefu ma yo naw mi retiri koye mi retiri fa lakar o sogima deje o sukkama wonata kadi ɗum muskam ma kadi wona mum parfa kadi wona mo yiɗi ɓuuri ay ndo woni cukalel nde ndo woni cukalel nde o waɗatno
Tati memen men picca wara dom do tati memen men picca tati memen men picca tati memen men picca way tati memen min memma war memma min mamma min mamma min mamma min mamma min mamma min mamma Hey, no. Kama chakal Hyderala. Chakal Hyderala. Ni ya so se ko chakal nur. ɓe jogiran kaw e buuɓel ɓe jogira tan ko gilli cukako noon mbimani ɓe mbi ko haare so heewi nde hakkude gorko e dewro ƴeew tan taw gilli ala minen gamdanno nde ñande min piyata kawgel nde Fuuta min ƴetti peende wona enen jimanno tottam fadam mamaji fadam majjata tottam fadam mamaji tottam fadam mamaji tottam fadam mamaji ala mubelo tottam fadam mamaji ala mubelo tottam fadam mamaji tottam fadam mamaji ala mubelo